waaji goto maabo ene jogii miñum no wiye Souleymane o noon ko policier. Allah waɗi kanko maabo o koye gure teeru heɓe ngoni. Allah waɗi o nodda liggeeyo kanko maabo o dañi liggeeyo o haalni yummiraɗo o noon o wi yummiraɗo yo tinno findinamo law omo liggoyo eyyi omo yawo yo fuɗɗo yo liggeeyo yummiraɗo o wimo basi Allah kanko noon e mawni miñi ko mbaldata Souleymane o kamɓe mbaldata e balɗe gotiri on saaha ɓe ndesani. Souleymane o noon ko police arti tan ɓorti comci muɗum police ɗi tan nanni ɗum e almuwar tan kankone yummiraɗo findinimo subaka tan wimo Souleymane wona mbinda yomi findin ka ƴeew yo liggey o wi o wi immu noon immu ɓorno comci ma weeti o guernitori noon tan nde ko ƴetti comci miñi ko Souleymane o ɓorni comci Souleymane o ɓorni tan o huɓɓi lampa tan o yi hoore makko e daroggal tan wi bisimilla nene waɗi erreur o finditi ko Souleymane o wi bisimilla nene waɗi erreur kanko nde ko finditi ko Souleymane wona min ɗum ko maabo wonno ko wuro dikkiri en